min calmini on hande kadi en duttimo e yewtere jofinde hono mo ganduɗa ko Cheikh Moussa Camara mo Ganguel tawa yewtanta en ko professeur Abdoul Malal Diop won kettimo gaati ɗi yo Alaji Samba Aliou Guissé fuɗɗoriɗo ɗo noon ne nodda golle te so tawi en keeɗima ɗo eɗen ciftora eɗen goni sukaɓe eɗen gonni école primaire omo ganduɗa ko Alaji Samba Aliou omo yerwoɗo jagguiɗo joni e yeeso Amadou Tamimou Wane yo yurmede Allah wone mum e yeeso professeur Mahamoudou Dia Hadrame Mamadou e yeeso mawni men Mamadou Amadou Van e yeeso mo ganduɗa ko yo yurmede Allah woni mum Alaji Demba Tako Seck wonno ko yewtere visage ji Fouta Alaji Demba Tako Seck ne haala ñande Samba Guela jeeƴi takkiri cufguel Guncan nde weeti jowolnaɓe ɓe donki ƴogde saabu leeli pucci e leeli jeloɗi heddi hol jahowo ene humpitoyo mbeɗe teski ñande hen ɓe mbi humpitoyo yano humpito ngo ko Gourmo Waali e Tagan Waali ɓe mbi ko Gourmo yeehi Tagan abbo ñawde hen guiteɗe pi Mawɗo Gaale Coumba Kaƴel Dikko Siré Altine Malaɗo capantati e tati mbaggu jiimi tawa fiyatati ko Farba Baguel ɗum noon ko eɗen goni sukaɓe kono eɗen maahi hen eɗen keɗo ine weeli en gila nden jiiɗen eɗen école primaire professeur Abdoul Malal Diop a heeɓi konngol ɗum noon paɗen ganduɗa kay Cheikh Moussa Camara hande golle mum bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe min calmini on dendagal mon to gonɗon e nder leydi e caggal leydi meɗen eɗen bismo dendagal yimɓe gandal e yiɗɓe wittude ko nafata rendoji meɗen ha tengti enen bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimi e mbimami en foof e ko tijani anen no puɗɗi ɗo ko ene wayno ko yidde tan ha joni ƴellidde gandal meɗen e hollude enen eɗen galɗi no fewi banggue anduɓe e andinoɓe mataw woni tan ko katantagal woni ko yettaki en no fewi mboɗo sikki kamɓe koye mabɓe nde ɓe dañata doole e ko kalaten ko moƴƴi ko heɗotoɓe ɓe walla enen haalpureɓe wiyoɓe en ngala ɓe daroɗen dadoɗen mbawen jojjidde hujjaji men nde wonno Cheikh Moussa Camara holliti yiɗede e añede fof ala ko nafata tan ko gollade nde wonno neɗɗo fof so tawi maayi wirnima koko ñawete ete o heegam yonde neɗɗo ñawate taw wawa ruttude konngol wiyami waɗani degete en gandi ko nden ñawore fof ɓuuri mum so neɗɗo maayi ko wanno haale tawi ene moƴƴi haale so boni haale kono noon yurmini hen ko kañum wawa darade wiyami waɗani ɗum waɗi hande o nataten ko e golle Cheikh Moussa Camara mo Ganguel hol sababu eɗen gara eɗen kaala ɗo haala makko mataw so tawi haala makko haalama ko wonko golluno eɗen jiiɗi yettinde ɗum bandiraɓe guila e miijoji makko ha e ko nandi hen nden noon hande puɗɗorɗen ko haalde doggi defte ɗe o windi yanta e tiitode ɗen ɗon defte e ko ɗen ɗon defte ndondi en gandi noon ɗum ɗon ko jewte limtinde wonata ɗo e duuɓi jeegom so tawi eɗen guuri en kappani en kaaɓani hande noon mboɗo sikki yewtere men nde hokkata tan ko haalde kono doggi defte ɗe caggal ɗum e jewte meɗen faaɗe kala ne dañƴen fartange garten ƴetten deftere toon piren pacciren e ko woni hen ko ha yimɓe faama hono no miijoji makko Cheikh Moussa Camara o windi ko ene yaaha e defte 50 e ko windi ko kadi ɗum nokki ko lowe eɗen gandi sernaɓe men ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe Allah en ko waliyaɓe ko moƴƴuɓe kono to banggue bindol to ɓe kewi windude tan koko fayi e jaarore hade men uddidde téléphone ngaji ɗi e hollude defte ɗe Cheikh Moussa waɗi Cheikh Moussa windi defte kewɗe defte ɗe noon nattodiri dokken bandiraɓe hono adresse uji tan titre uji defte ɗe janggo e jaam sen gartoy taw eɗe pire ɗe kaale ko ɗe pirte arabe e pular tawde eɗe keewi kadi zaman o en kaali ko juuti yimɓe men ɓe natani taw mergen ɗum tan e arabe sen gayni ñande wonde yimɓeɓe pindi Cheikh Moussa windi defte ne wiye kitabu zuhd fi dhammi dunya wa mujibatil bu'd وبن الله بالرشد والسعادة ونيل الحسنى والزيادة في الصلاة على صاحب السيادة وبن حزب النصر في الصلاة على النبي بأسماء أهل بدر
وويندي تنبيه الحلوم على مبادئ علم النجوم وويندي ظهور البساتين في تاريخ السوادين دليل عز السالك على معاني ألفية بن مالك الإز الأسماء والحرز الأحمى في ذكر هذه الأسماء وويندي العلم المقيد وويندي حصول القرب والوصول ونيل كل سؤال في ذكر الله وويندي تباشر البشرى في الصلاة على وسيلة للكبرى وويندي مزج الكواكب الدرية بالأسماء الإدريسية والصلاة على خير البرية وويندي بلوغ القصد والمنى في شرح أسماء الله الحسنى وويندي حزب التوددات الربانية والتعبدات الإحسانية بمناجاة الحضرة الربانية. شيخ موسى كامارا ويندي منية السائل في الصلاة على أسنى الوسائل وويندي نزم للأسماء الحسنى شعر ممكن جمري وويندي وسيل الملهوف كن جمري وسيلة ذوي الصفا كن جمري وسيل الرغائب كن جمري وويندي يتوري بالفلانية إدمغال فلار وويندي أكثر الراغبين في الجهاد بعد النبيين من يختار الظهور وملك البلاد ولا يبالي من هلك في جهاده من العباد وويندي الحق المبين في أخوة جميع المؤمنين واتهاد طرق الذكر والمجاهدة إلى حضرة رب العالمين وويندي تاريخ دري في الزغاوة وويندي مخطوطة بدون عنوان على تيتوندي وويندي درج قد أوراق في الجهاد فاد الجهاد وويندي تاريخ يالال إستوار يالال وويندي تاريخ فوت جالون وويندي تاكمدر جوكيتيردي تيمبينيردي. شيخ موسى كامارا ويندي رفع الحرج والإثم عمن تعاطى ما لا يضر من الدخان والسم وويندي الأستاذ الكافي في علمي العروض والقوافي وويندي حصول الأغراض بشفاء الأمراض أو الطب التقليدي ديدو دفترك ودفتر لدي سنون ياجما مهالان لدي ديفوف مهالان أنكو سفرة مهالان كو ودرسدي وويندي أون اللطيف في جواب أحمد شريف وويندي العلم المفيد لكل عالم مشارك في جواب أحمد بن مبارك وويندي المجموع النفيس سرا وعلانية في ذكر بعض السادات البيضانية والفلانية وويندي آلات العلوم على اليقين البت في شرح دواوين الشعراء الست وويندي أشهر العلوم وأعجب الخبر في سيرة الحاج عمر الفوتي وويندي التمييز بين الأشراف والأطراف فيما يزري بالمروءة عند أهل فوتا تورو وويندي تبشير الخائف الحيران وتذكيره بسعة رحمة الله الكريم المنان وويندي الشريعة الإسلامية وأخلاق الفلان والبيضانية أو الفجر الصادق بالنور في الجواب عن مسائل فقهية في فوت تورو وويندي كاد الاتفاق والالتئام أن يكون بين ديني النصارى والإسلام وويندي نفي الاستحالة وتعجب بوقوع الحريق بعد احتراق مسجد المدينة وبيت المقدس وبيت العتيق وويندي دفتر والنبي تنقية الأفهام في شبهة الأوهام أو سلامة المسلم منوطة بترك الكبر والكذب وقطع الرهن سلسلة الذهب في ذكر أفضل النسب أو هلة السيرة في أنساب العرب وسيرة خير الوراء ودفتر ويندي دفتر من تفصيل عقود الجمان بالدر والمرجان للسيوطي دفتر شابنا يجوي البساطين اليانع المجتمع في كلام على صلاة الجمعة وويندي دفتر وند شرح الصدور في الكلام على الصهر في فوتتور كندو دفتر على جبا حالا نون حالا بيلو فوتتور دفتر تشاكيتور ندن باتوندي تشاباندي ناي جيدي كو شرح منظومة ابن عاشر وويندن دفتر او غاسناني دو bandiraɓe o wi ko ɗum ɗo woni cheikh moussa liggi janggo jamma en kawri hen cilkiten ɗum carhinen ɓe pular ha yimɓe paama ganden oɗo gorko gurdam mo fof ko gandal en ha e gueɗe goɗɗe no fulɓe gontiri subalɓe no subalɓe gontiri sakkeɓe no sakkeɓe gontiri wambaɓe no wambaɓe gontiri wayluɓe ndeket noon en gandi Fuuta kañum ko gueese ɓolo ko cambal goto yimɓe ɓe fof so dillinama tan en mbawi jiidoyde deftere wonde wiyete ko tanbihul halum fi ilmi nujum nden noon deftere haalta ko gandal koote ene wayno ko nden noon deftere woni deftere joyɓere nde o windi kono noon hande o ene wayno en ƴeewi en linciti gila e gandil ha e ko wonno jowol ha e ko woni ɗo e Dakar kono en donki yiitude nden ɗon deftere ganden noon Cheikh Moussa Camara ene wayno ko ɗeɗo defte o windi e banggue defte kam ɗe ganduɗen so tawi won defte goɗɗe ɗe o windi enen en cuwa taw hebde ɗum walla en cuwa taw andude ɗum illa noon pamnen bandiraɓe ɓe omo fuɗɗino windude deftere wotere o gaynani nden wonno ko sharhu ibnu ashir
ndeker noon en paami o maayi ko omo jogii deftere nde o foti wadde o gasnaani o holliti en yeru neɗɗo foti gollaade gandal ko gila nde jibina haa nde dawi ina maaya. jankore konngol nummoɗo e Dakar lamorgo dowla Sénégal yewtere men hatto kettogal no paama ine huufi haalirde nde hande de sehil men professeur Abdoul Malal Diop gurdam Cheikh Moussa Camara mbo Ganguel on kettimo ɗeɗo defte ganduɗa hoore ma ɗe o limtani en joni noon Abdoul mataw a suwoto hen e deftere e nder ɗeɗo defte ko ɗe kalɗa eteɗen mataw tarde ɗum seɗɗa. ewa no mbiruɗen ni tan en kaaliɗo defte makko kewɗe ene wayno hankkandi en jofni ɗum joni waɗata ko yewtere foof ƴeewen jaggude hen deftere hayso en mbawani lugguiɗinade hen kalanen bandiraɓe damuɗe gonɗe e deftere nde ene wayno deftere makko ɓurde mawdude ko deftere makko e tarih mande hollirɗo e damuɗe he wonde Cheikh Moussa Camara yejjitani hay goto e Fouta yejjitani hay goto e Kayor yejjitani hay goto e Sine Saloum yejjitani hay goto e Bawol wona kañum e Cap Vert fof koko huɓtitini deftere nde wiyete ko Zuhurul Basatin fi tarihi Sawadin ene wayno ko farayse waddinde e IFAN nde wattama e arab nde wattama e farayse oɗo saaha hen tumbitere adande muulama yalti ko nde tumbitte nayyi ene wayno kadi Allah hokki en hono tumbitere nayaɓere nde ko enen liggi ɗum ha gasi kono ɗe cuwa yaltude taw sen naati e damuɗe gonɗe e ndeɗo deftere mbiyen ko adi foof o waɗi hen ko tarih l'islam caggal ɗum o rewni hen tarih Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam kañum e arabi leyɗele arabe ɓe ko wone Hijaz ha yawti kadi e arab leyɗele Afrique banggue rewo caggal ɗum waɗi hen tarih Sokoto o waɗi tarih Abdoullahi e Mouhamed Bello e ɓatake mabɓe faate e fuutankoɓe eɓe manta hen Cheikh Oumar Al Fouti Tall radiallahu taala anhu omo waɗi hen kadi hono lasli fulɓe koto ummi rogere wonde ko tarih hono Mali caggal ɗum addi tarihaji kewɗi goɗɗi hono ko wayno tarih Masina ene jeeya hen ko wayno wadde hono khalifa almamagal Hamdallahi o waɗi hen hono tarih Cheikh Oumar nden ndehi Mali o waɗi hen kadi Cheikh Oumar nde yawti nde o ɓiyum Tijani nde ari nde kañum holko golli ene tawi ha joni e deftere he kadi hono tarih Amadou Cheikhou e fergo muɗum faade banggue funnangue kañum kadi ha joni e haareji hakkude Hamdallahi naaɓe e kunten Tumbuktu naaɓe ha tengti noon e biyeteɗo Al Mukhtar Ben Sidi Mohammed ɗeɗo hennene ɗi kareli ko kareli e gandaɗe no fewi caggal ɗum ha joni deftere nde waɗi no tarih Wagadou e nder tarih Wagadou omo haala affaire tarih yetteteɓe Touré e yetteteɓe Kaba en o waɗi hen kadi tarih Mallinkoɓe o tarih Ségune tawe hen tarih Karte o waɗi hen tarih Diawara naɓe o waɗi hen tarih Khasso e nder tarih Khasso he mani tawen tarih Diahankoɓe